Assalamu alaikum wa rahmatullah derɗiraɓe wondaɓe haala marketing mi silminake ɗo mon mi hofni on kala taweteɗo nder duniyaru fu ɗum derɗi ko moɗon Adamo Haruna miɗo wolwana ɗeɗe investisseur en musamman nder crypto monnaie mi yiɗi mi wolwana en élément important élément may ɗo ɓuran larango ɓen ɓe investisi nder crypto monnaie ngam woodi élément ji ɗiɗi je miɗo lara himɓe je ɗo investisa nder crypto monnaie ɗo négligea ɗum élément ji mawɗi bo ɗin man ɗo to a néglige ɗi acciɗi ɗo andu woodi part mawɗum je a acci je to hakkila ya tanmi regrettugo ha dalil accugo maɗa hunde man ɗo donc kuje ɗe man ɗo on mi yiɗi mi explique derraɓe hani en gartanaɗe hakkilo bien to ni a lattake an a giɗɗo crypto monnaie e a giɗɗo bo investisugo ha nder crypto monnaie malla bo a investisi ha nder crypto monnaie aran man en nata en bolwana himɓe ɓe no investisa nder crypto monnaie derraɓe nandi duniyaru may ɗo ɗum sanjake e duniyaru may ɗo koɗojum pat warti ɗo saalo ɓurna fo en ligne donc koɗojum pat warti ɗo saalo a numérique yo haali en numérise ngandiji meɗen enen ma en kuuda be duniyaru may dow nonno ndu yahirta to en mbi enen ka en kuwa en nonno en kuwi eno ɓoyma ɗo en anda en no cakkito so deriraɓe wala ko ɗo hoosi engagement jotta yarata duniyaru yeeso yotti crypto monnaie donc ta en négligé en nasa nder crypto monnaie bana ɓe anda ɗum ɗum woni crypto monnaie bo tefe andugol ɗum woni crypto monnaie to on calake bo nder wakkatiji kusetiɗɗi on tammi regrettugo élément important je mi wi himɓe ɓe ɗo nder crypto monnaie ɗo acca ɗo ɗum kuje ɗiɗi ngam miɗo yiya himɓeji juro nder crypto monnaie mais à 95% himɓe je ɗo nder crypto monnaie to ɓe mari haaje soodugo token feere ko crypto monnaie feere ɗon ɓe yi ngal mari avenir ɓe giɗi ɓe cooda nga ɓe sigo ɗo ɓe anda no ɓe soodirta USDT je premetata ɓe soodugo crypto monnaie wa ngal man ɗo sei to ɓe contacti goɗɗo wane miɗo mari haaje crypto monnaie USDT ko BNB ko Litecoin ko bo dedei Ethereum mi laari token feere ha mi sooda wi ɓe matami par exemple ko ɓe mata goɗɗo feerejo o yerɓana ɓe dollar ji man ɗo ɓe coodagal maako nden ɓe premetata ɓe soodugo crypto monnaie wa ngaa e non noon bo to fototiɗi goɗɗo ɗo mari crypto monnaie man ɗo soit ɗum BNB soit ɗum USDT yiɗi soora ɗum warta en franc CFA o anda laawol ngol o tokkata o soora ɗum feere maako sans toutefois o contacti goɗɗo warta sei to ɓe contacti yimɓe feere en cooda crypto monnaie maɓɓe man malla bo soorana ɓe crypto monnaie man ɗo derɗam ko hani a waɗa kam élément important hani an fu a anda no ɓe soodirta no ɓe soorirta ngam mi andi ɗuɗɓe ɓen waɗɓe formation ngal côté am ɓen découvruɓe crypto monnaie à travers am fuu ɓurna maɓɓe fuu ɓe ɗo konti dow am ñande to crypto monnaie maɓɓe hoosi valeur ɗo ɓeɗo mayti Adamo Haruna wawan sañanago ɓe crypto monnaie man ɗo nga warta franc CFA derraɓe en anda ko duniya waddata en anda wakkati may tawan Adamo Haruna nako tawatamo e to tawimo kam hanko fu o soodino crypto monnaie ji mako hoosi valeur oɗo sukli sanjago million ji mako est ce que o maran wakkati wiugo géran himɓe capanɗe ko temeɗɗe ɗo pat nayi ɗum sanan to hakkilayi an aɗa sukli ko ha heɓa soranga maɗa may ɗo to hakkilayi ha ngal loro ngal besa fo a anda a waɗa asar to diga nde ha a wawi ittugo ceede maɗa boro ma 50 boro temere ko ko ɓurata a investisi a soodi crypto monnaie a instoki to ta waɗu faafa tefugo waɗugo formation anda nomi soodirta crypto monnaie man ma ɓe hoore am e noy to fototiri nga hoosi valeur kam nomi soorirta nga accuga swapago par exemple a soodino Shiba ko Baby Dogecoin hoosi valeur no a swapirta ɗum warta USDT ɗo kam mi holli on ɓen waɗɓe formation pat o andi ɗeɗe no ka warete e USDT mame kam no a sippirta ɗum warta franc CFA ɗum nasta compte ma mo bay moni ko Orange Money ko ɗum nasta compte bancaire maɗa ko a jaɓa cash sans toutefois ke a yahi a tawi goɗɗo on yiiɗi a soranimo no ka warete wi ɗum ɗon possible ha Binance e luttuɗum échangeur ji ɗon possibilité no a sippirta ɗum a tappa tak a sippa ɓe kerɓane ceede maɗa ha nder compte maɗa mo bay woni ko Orange Money bo a libéranamo cryptoji ɗin medi o soodi ha maɗa e sodoɓe may bo ɓe ɗo keewi ko ɗum milliard noye marɗa en crypto a yiɗi sippugo ɗum jotta ɗo a sippay ɗum a sippa ɗum bo be prix no ɗo saalo ha marché to a mari haaje soodugo USDT man ɗo bo a sooda non no prix man woni ha dow marché na a mata goɗɗo sooda nden sorane mi tami en faami
par exemple min bawon wadi formation no mi sodirta mi sodito man do mi nasta Binance mi tawa par exemple ha Binance do dollar do a 650 mi soda do 650 mi sorana himbe do combien mi sorana himbe do 700 mi do mari 50 kala dollar to godo sodi $1000 mi do mari 50,000 de bénéfice al fois foti awadaga ko hani il te faut la formation donc ça va don dérabe ko mi wata wi gon tambi on mayti Adamu Haruna ko on mayti goddo on mo wadi on découvrir crypto money on anda ko do benga hosa valeur man kam on man do tawete odon na ko wala non e to don kam o maran wakkati yake ma do wi go suplanto on pan modon ha o sanyano on crypto money modon na kay ko non man do wana derirabe godo fere kam don to nga hosi valeur man do andi anda na sanjoto do o foti yake man do USDT gotel do sanjo do 700 o wima hanko sede o soda dum do 500 ko do 400 to anda no gatta do dole ma wala no gara dole sia sanjo do na ya perdi partout dum na to élément important on goto nder meden fu anda no sodirta be hoore mum e no sodirta be hunde on ko simple donc formation may do bodon to godo wadi haji ta jam to no mi warata ka e no mi formoto formation may don mi organise formation ji don jurdo wada formation ji en français en anglais en arabe min fu organise formation may do be fu funde bawo mi formi mi en andi no walete mi do sora mi tawi hana ngam on do soda ha am tum mi wiya accuta mi marana hoore am dumum hollawno dum walete ngam bawo mi organise formation may do himbeji don je critique mi mais pourquoi do kan na marana en dumo himbe do soda ha min ado holla men dum sodirta kana be accide sodugo amen ko be accide soran ko en wi to photo tirino mojo fu wanyano hollugo himbe dum sodita may do da tawai enen man do fu en kebayino mo holli en sodita da warta toujours c'est to tokki do goddo ndi ha enen ma en kebi en ekkitake en jobi en formake en andino dum sodita en nyamari ba majum bo en kabde andinen himbeji meden be kudeten bo ngam hambe ma hebano be évoluer ngam haaje meden fu en gidi communauté meden bo évoluer ko tan en fami donc c'est un peu ça ngam may do mardo haaje majum fu mi organise formation may do biya ko mi organise dum yon 25,000 boro no gasse bi kala mardo haaje majum fu balla sali bo mi wadi promotion de quelques personnes à 15,000 himbeji dudbe yobi formake wanni en vidéo ji capture ji bo holli en déjà sori be ekkitake be pami de dum saloto donc do dum hunde seni de welde de en organiser en kolli himbe be réussi bo be wadi dum so jotta formation may don ton mari haaje on ma contact gomi mi tan ni e bangon formation may don on ekkito on anda non sodi ko non sodita ande to ekkitaki do ande wodi ko luttani on ande wodi par manga je luttani on ha der domaine de la crypto monnaie dum kanjum burdi mawnugo no mi sodirta e no mi sodirta amma anto andi na sodirta to kentan na swapirta to kentan a andano ittita de ngata français fa de ngata der compte mada na yodi ko lutti ko bu an kam a andi na sodirta to ken amma a andano sodirta crypto monnaie to jogi français fa jotta der compte mada no mi sodirta de ngata crypto monnaie anda do wodi ko lutti dum manji didi ma pindi di himbe mi ya bana pala didi mi di bo himbe ngata di hakiro ba mi yon to awa wittugo 50,000, 60,000, 100,000, 200,000 a investir dans les crypto-monnaies to ta hultoru yobugo 25,000 wala formation ekkito no mi sippirta crypto ji dindi mi sodi may do yaake to di kosi valeur a investir dans safir ado wari jeni ko dum minane ado tammo to atlay jeni ko mara der wakati ji kosi dum tan mi hukuma ko million sappo ko no gaso ta patati e nyande dum hukuma kam dum latto c'est en crypto e no awayde ci tan no warta français fa anda c'est ta contacti godo on ma contactata may to wala non fa e no ta contacti may di sorangu mo ayer bali mo do gidi be maji o leke to an aikita kino be wona ma da wala sorangu tranquille ma wala zamba wala de ko be ma do tay ko alu duta san e no ya do mari baby dois ko ma ko shiba mada asodi quelques millions ko milliards de pièces peut-être hado 50,000 ko 30,000 ko 20,000 alors espera dissiper de temps nder duubi ko lebbi garandi dum tan mi wawi hokkugo ma million ji e nyande dum hokkuma million ji may kam a suwapi di ngarti USDT ko di ngarti BNB no a waylitirta di ngarta français fa dina sande compte mada no di ngarti tan de compte mada di ngarta français fa dina sande compte ma bay mon ko ran ko jaba cash an ka tabuto tum se to contacti goddo to kiri do goddo mo andi nda ko ala sini nda ko wurtini na ekkita dum be hoore mada le an fu warta a soda wala mo andi ma wadi ka
ɗum élément important derraɓe komi habdata hollugo on ɗo na mojo fo habdata hollugo on ɗum goɗɗo feere ɗo habda maɓɓa lawol may ɗo ngam ta a anda ɗum a yiya to a andi ɗum ɗo lumo makko daroto mais ce n'est pas le cas to gadi ha min ma mi heeɓi ɓe kolliyam ko nde mi yoɓuɓe kolliyam ɗum ɗo min fu hani mi wanna yimɓe ɗeɗe anda no ɗum wayate to yiɗi min fu ɓe joɓami ko watta ɗi yoɓaman ɗo bo heɓa yimɓe anda hunde may ɗo ɗo important ko sitinade au sérieux donc la formation c'est 25 000 mais toujours himɓe ɗo ƴamami réduction ha formation may ɗo mais la formation c'est 25 000 derraɓe e kuje ɗo je mi wanno nde majum no mi wiyata kuje ɗo promotion je mi lansuno ka timmi mi wi noon 15 000 ɗum je quelques personnes et c'est bon hala promotion ka wati ɗum 25 000 giɗɗo fu mais on poti on joɓa en tranche a foti a yoɓa 15 000 arande ɓawa ɗon nden a lutta timmitinago 10 000 luttuɗum to a mari haaje non may ɗo c'est possible mi tami on faami donc ɗon deydey ko mi wawata wannugo mi foti mi waɗa réduction ko hoye timma je mi foti mi wanna on tan so ngulla may ɗo a foti a yoɓa ndi tranche aran a yoɓa 15 000 ɓawa ɗon to yiɗi to formation timmi a yoɓa 10 000 luttuɗum sika 25 000 e ande bo foti formation may ɗo yango yeeso ɗum nawa ɓura banni may ɗo so ɗon seɗɗa ɗiɗi komi wata wigo on gettama on jarama on gettama kadi ɗuɗɗi ɗum dedi ko mon Adama Haruna 692 92 14 90 ɗo numéro appel am numéro whatsapp ma to haje fou wawan contacte ami dow maka par rapport à formation nomi sodirta walla bo nomi sodirta crypto monnaie am be hoore am diga compte am mobile money ko Orange Money ha compte am Binance ma bo diga compte am Binance ha compte am Orange Money ko mobile money on jarama wassalamu aleykum